alhamdulillahi rabbil alamin wuro ngo ene weltani on ene jabbi on kadi ene ɗamini on emin namdo khalifa o holno o waɗi no ɓesgu makko waɗi ceerno ahmad tidiane radiallahu anhu emin namdo kadi o gondiɗo moɗon o mawɗo moɗon o ceerno abdoullahi walle no waɗi kanko e sate makko fof emin calminamo emin juurowomo yettore wodini Allah emin juuro kadi onon fof emo Allah waddi onon hono Seydi Abou Ndiaye mo ganduɗa ko feccerejo e amen koto monto kadi woni alhamdulillahi rabbil alamin ko ɓiɗɗo kadi wuro ngo emin bismo on kadi on banggue wonde ko hornolde makko onon kadi kono enɗam makko o garde makko e wuro mawɗon e enɗam moɗon fof emin bismo on kadi on banggue emin bismo on kadi to almudago to khalifa mo mbayniɗon o fewde e amen horndolde ko wuro ceerno tigi tigi wuro ngo fof ene wiya on bisimilla moɗon alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh koye almuɓe he min jeeya min beltino kala moƴƴerde Allah ade wuro he kanko Abou Ndiaye yo toon woni Allah ko ɓiɗɗo wuro ngo yo toon woni Allah ko Allah hokkimo ko handi nde wonno ko moƴƴo jinnaɗo makko kadi ne ko almuɗo Allah yoɓimo e toon woni Allah kanko e onon fof arɓe ɓe dendagal moon en bismimaɓe no ceerno wirini no almami wirini tan hay hunde bottaki so wona min ñaago Allah ndelɗo on ɗon kadi amin duwono ɗum amin calminimo amin duwono ɗum amin ñagonoma Allah moƴƴere yo Allah ɓeydamo yo Allah wallumo no wallito juuɗe no sikki alano ko noon wayata Allah jarama jarama wona minen bismi on ko ceerno Mouhamed Saïd radiallahu taala anhu bismi on ko ceerno Ahmed Tijane radiallahu taala anhu nde wonno hande o cikkummi ñande mbayruɗen wadde ɗo Daka lebbi sappo kala duwaw mo ceerno Mouhamadoul Bachir duwino ɗo en jiiri guite men nde ɗo wañande woni sababu muɗum nuldemo ga oɗo délégation yo ar yiye wuro ngo yiye ɓiɓɓe wuro ngo addoro duwaw makko addara pandale makko addara yidde makko ha yuppa e meɗen ɗum en gandi en keeɓi kala ko duyniɗen kono noon ene hoɗonaɓe jetten Allahji Abou Ndiaye ano eɓe garduɗa ano e Allahji Abdoullahi Walle emin mbi on bisimilla emin mbima kadi bisimilla emin mbima kadi bisimilla kala ko mbaɗon ɗon hornolnaɓe jiiri guite mumen kala ko kalno ɗon on gari e yamirore ceerno galle ceerno nani madinaɓe on jiiri guite mon min gonti almuɓe mon ɗo gonɗon almuɓe ceerno ɗo e nulaɓe mumen jettoɗo godini Allah allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallim e andinde kadi e yettinde tan ɓayde komin nelaɓe min jettina nelal ngal Allah jarama on jarama e ngal ɗo jaɓɓugal ngal ganduɗa wona minen jaɓɓa ɗo ko ceerno amin gandi wona minen jaɓɓa ɗo ko Alhaji Abdoullahi Walle Ndiaye e golle mum minen komin nelaɓe mabɓe tan arɓe ɗo kadi e yamirore mabɓe wadde kamɓe jaɓɓa ɓe ji yo Allah jaɓan en ɗum min gari e Fouta noɓe mbiri ni
e yamirore ceerno e duwaw mum e yamirore kaw Alaji Abdoulahi Walle Ndiaye eɗen gandi fodde lebbi 7 joni ko puɗɗiɗen nadde e Fouta e yamirore makko e inde fondation ceerno Walle Ndiaye caggal nde o andi wonde bandiraɓe men Fuutankoɓe ene gondi e ɗomka ala fof to ɓe membaki beela Allah ina ittanaɓe ɗum kono ronka jaranimo noon yaltinde budget moƴƴo e ngaalu makko beela omo itta bandiraɓe makko Fuutankoɓe e ɗomka woni puɗɗorɗen horko ƴere e Fummi Hara e ko nandi hen hande o eɗen jaara e nogas e 3 forage e nder département Kanel e nder département mo Matam Allah waɗi noon golle ɗe won hen ko gasi o wi yo en jaa guditen forage uji gasɗi ɗi jehen kadi ƴeeworen golle goɗɗe gonɗe e golleɗe ɗe beela kadi Allah ne newnon en golle goɗɗe mbawa fuɗɗede ko ɗum woni lawol ngol Allah waɗi min guditi forage Salamatu Walel min guditi forage uji 3 ɗo Fummi Hara Dembuɓe ɗo forage uji goɗɗi ɗi foof nana e lawol amin ɗamini ɗo e lewru so heewi lewru walla lebbi ɗiɗi golle ɗen ne gasa min gata uji ɗum so Allah jaaɓi e nder hen noon o nuli min yomin jaa Waali Jantan to ganduɗa no mbimi ni waɗi ko Fouta Sénégal e Fouta Mauritanie o wi so tawi e pelliti eɗen balla Fouta en ballata Mauritanie goppen Sénégal en ballata Sénégal goppen Mauritanie ko mbatten e Fouta Sénégal ko ma en mbaɗɗum e Fouta Mauritanie o wi kam noon so tawi hoddirama a yeehi Fouta aɗa jogori ƴeewode forage uji ɗi aɗa jogi uddiɗono forage uji jaaha Waali Jantan darna projet mo jiɗɗen wadde e nder leydi Mauritanie o caggal ɗum kamɓe waalinaɓe kolluma koɓe jiiɗi ko on saaha ƴeewen peeje holno balli tenɓe caggal ɗum noon eɗen gandi ɗo e horndolde min hakkudam e makko koye télévision gommi e haalde mi aadoraki ñaagademo hunde fayde am min mi ñaagota ko Abdoulaye Walle ko tina tan ɗum ɗon e hande e am o itta o totta kam so tottani kam Allah jarama o jarama sabu ko waɗani kam ko ɓuuri mawnude hande aduna o foof andi kam aduna o fof teddini kam aduna o fof yiɗi kam aduna o fof hormima kam holko keddorami hande e nder oɗo aduna kalno inde Abou Ndiaye haala teddugal woni ɗon ngal teddugal yoni kam kala aduna o noddiri kam janggo e mum o wi Abou mi tini ndeka an ha joni koɗɗa koye senge mbimi ko senge kono mi kay kaw ɗum no yoni kam kadi mi yettiru ɗum Allah sabu ko kala ko fonno yonnede e yonnandi kam holɗum min ardi galle Dakar Media a waɗani kam R+2 ko ɗon jooɗati sabu ko ɗon yoniranmi Madina Gounass sa yoni ɗon mi yoni ko heddi ko ɗum ko ñarogal aduna ɗum so woni Allah jarama so wonan ɗum Allah kam probléme sabu ko ɗon yoniram Madina Gounass min sukaɓe gondumi ɓe wallam tan no ɗon yaari yeeso wadde yo Allah wallam ko adi forage o ene gasa taw mi jokkiti juma men ga yaade hen gudditen juma o gudditen forage o so hawri welo jomiraɗo Allah jarama on jarama